Kool. Baram na bawa. Kool. Koolu. Jom suudu jeena. Jom kala tija. Jom suudu jeena jom kala tija. What suufu? Kool jom suufu tija. Jom suudu jeena. Jom kala tija. Mo jeena ko ndo na photo. E photo e telephone mako. Mi wada ndebi ngelo. Mi yimo. Hoto. Mi do. Mi yimo. Sopa. Do yimo. Sopa. Hoto ndira elegana. Mai. Elegana. Yilo suufu. Ibrahim. Jango. Yilo suufu. Enate hedelo. Mi yimo. Gisa. Yilo ya. Ko woti photo go. Ko woti. Mi yimo. Ibrahim. Enate hedele gangalde. Donno. Yilo suufu. Yilo ya. Asa. Jalten kayo. O galle kay hande. Mara fere jalten do. Wala may param de. Hoto pare ma won. Nan bo wala. Woputo mom sona pare. Woputo mom sona tiara. Law Mom sona tiara. Sero. Ah. Sero min tapile. Ah. Oi heavy yo. Ere nguro ko mo. Jewa gale yum sukabe Allo Amma, ça va fini? Essaye mi kalani do. Mi heɓi kisma mi yettima ɗum ɗo résidence ɗo woni ɗo. Mbeɗen mi fayta makko. Et après même noddita. D'accord. Jewa gale yum sukabe sabu kay ko dewgal woni faroma hayo jewa gale jewa gale Gogo. Mbak. Jam tan. Ade mari yewtande. Ina hen moƴƴi noon de. Wallahi bo. Way acca kam min tan go dow tan. Kay hande gonɗa ko boyde gabbo man gonɗa koye WhatsApp e groupe aji. Wallahi ko photo jam gonmi hen. Joni kam ñaanto tan aɗa photo aɗa waɗa sinap sase. Hono mbaɗanmi. Ɗum tan mbawmi ɗo wadde joni. Wallahi. Siko wona tokoram ari yewtima wona an. Yo. Ani lasta. A memi toon noon ɗo ɗo memɗa ko ɗon addimga. Hono he les. Tokarma. Al tokarma addimga. Goggo an min mbeɗe ƴewtini gueɗe. Ɗo e galle gueɗe tan hakkudame tokarma hanti fuɗɗi laalɗode seeɗa. Galle fof nande hakkude amin nomin mbaadi. An woni goggam. Hande o sinno ko banggue goɗɗo jiɗnodirmi ko an yahata ñagoyɗa. Kono goggo hakkudame tokarma min meeɗa yit tan kalɗa hen. Ko rewi Allah ko jokki enɗa. Ndeysan ka fahmani tan guiɗla. Ka fahmani. Mi faami kay komi yiyani kay. Eyyi. Ina wawi taw an woni mbo arani jewtuɗen hen tan hono ni. Sika yawino ar hono ni ma fahmu ko fahmu. Ala wonde an hay yanade bo maɗa wiya so Aissa Séri Amadou en walla hoye noon en wayde ma nani tan aɗa yiyano kam tan beele mbiɗa waɗa souffrir dal kono an a waɗani ɗum fo. Aɗa waɗa souffrir. Eyyi Fouta aɗa yiyano kam kadi mi welto. Ina welto quoi. Eyyi ɗum ko waɗani fo. Est ce que haɗa andi tout le temps mina mo min jewtidat hen. Kanko Aissa? Eyyi. Nde ɗum wayi holno? An ya jooɗo. Ñande fof mina mo mi noddat ɗum ɗo. Miɗen hen yewta. Mais gila jibina ha joni meeɗa jabde ni gorko ɓaɗo ɗum. Ñaaɗi billa walla ñaaɗi ina ñaaɗi ha maayi. Woodi hen fulla mum mo fayda mum. Han jogi fulde kam. Anani joni noon han sika yi an sika jooɗima joɗɗon haɗa haala ina jala. Jala min haala? Hakkude men ina haala ma ina jala ina jelna. Tawmi. Hay siko tatal wonɗo fawma e ɓernde Goggo ina jala haala. Wadde min ƴewtidaki ɗum min aɗa tursade mi daara ɗum fof mi guite mi turot tan somi haali jal. A yejjiti rede joɗɗon hedde piscine he ñande ha ɗum haalano colel immiguel ga. Aɗa mi tawaka ɗum. O haalni kam. Hakkude ma haal. Goggo an haali gonga de. O haalni kam. An tawaka ha kañum haalanma? Kay haalnimi kay. Kam Amadou ma wara.
min kam miɗa andi ina mi yiɗi waye noon ay jiɗmi a waɗat hen seese surtout gorko a tottirta ɓernde ma tan ha laaɓa tos saabu han suko Allah hoddirani gonduɗon a gañato goggo Allah hoddir kay goggo haɗa wona an woni Allah accan Allah hoddir ala annen hetto siga yi mbimami noon gandanɗa ñande Allah wondi e goɗɗo tawa ala ɗum gañandi noon goggo subhanallah go wonde goggo kay min kam neɗen tawat komi mbaɗa kasanke kay a wawata min mboyɗo goɗɗum rewɓe woɗɓe ɓenɗo accata tan mi memmomo goggo haade ala ko ɓittuma accu memboɓe kay haydara ɓittanimi hen ay guito ñam ɗiɗoñ koñe an woni nde kay woni nde honde ɓuranma hen guite ma ɗiɗɗe mino kañƴe fof poti am nani ɗo ono ɗiɗo fof poti am ono ɗiɗo fof poti ayo goggam joni noon probléme o woni goggo soɗa somi haali omo jala o jala hande no ojo to ina haala jogo photo yojo ma noon mino téléphone mum ina waɗi photo hakkude waɗan aɗa dañƴit lesam ngo miɗa moola Allah photo mo mbanni bakkim jasam ke radio ngo homo jogi aɗone cayiyal ɓala yal aɗa kala pero bone wonde kay ande a maytori ndiyan ne ken yiɗimde miɗa waɗi anniye kam ni hen kam ñanden oɗo wi kam waɗi kam statut de téléphone muɗum photo jam waɗi nder carnet statut fo yi wadde a yettoyima ɗon oɗo haali fammude waɗde way sabuda heɗenam kono noon goggo tinno haal hen noon mi haala hen haal hen wawa feere kumana ɗum hakkude ma ɗum human ɗum min waw dañ ko ɓurma ko jiɗɗa waddene no won kulɗo jam waɗnan yo nana o heew en ɗamma yo nana o heew la ilah oɗe haagam oɗi haagamo fini way Allah haaji ma andu onon ɗiɗo fof foti am mami hen waɗ ko mbawmi Salam. Gimana salam? Salam ya. Iya iya. Aisyah won. Aisyah ada yang Tuh ya ini. nena de kër yaayam bi. Ko mané? Sank. Sank dal la génn. Dara wadde mi non daw. Te dum ko jotta ko tan. Kooku wowul te léeg-léeg mu jël oto gaaw. Allo? Aisyah. Andu gonda? Meri jodi juufi o yalti. E yo fadam don. Ala fadam don tan bileni ara. Njaade? Fadam don. Merci. Bien. Ok. Merci. Jaara. somi haalnimo ko waɗi ñanden ko waɗi yew o tawi ɗon Ibou o way ko min sikkumi joni ko kangaɗo kaaɗi koko ngare makko sa yino dogiri o yalti o rewe makko non min mi nacc kono noon mi haalanma o famɗo hakkille tan an a majjani hakkude mi Ibou gila miɗo woni cukalel aɗani sinno wonano ɗum kanko sinno ko min tan e Ibou kanko resata kam kalden gonga eyyi Dieynaba wallahi jaleede mbaɗɗa kam eyyi Dieynaba ay ɗum ko hollirta Tidiane yidde makko ne heddi ha joni ko ɗum tan kono wona haydara mais an min miɗa sikki tan an mi anda to nanirta an mate a nanani ko mbimami ko min ɓurma nande ƴeew mbimami ko par A ou B somi wima Tidiane rokkat kam danam o rokkat kam danam somi wima noon tan yo wayno aɗa nangi an ko sar jetteɗeɗa somi wima noon tan nangu ɗum moƴƴi a yeeso ko lawol Jinnu ko yaade galle seyda ko dirisa sesa ala woni programme ko wow ona yum ona tade rabam no bodon yode ko chen yo bodon sambere atom hashite angal ko atom hama seda dal hono ja ha boy honde
may mun mi koy jangde oɗo instant moom affaire dewgal fawles konɗa haalde koye reedu ma ndu ɗo mawndu aɗa waɗi ɗum cimetiére guertode guertode mi annda cimetiére guertode mi annda min gonmi koye yaade de gonmi koye laawol faami ko programme Idrissa e Cheikh Sarr mi faɗani wonɗode aɗon wiide noon komi dogɗo mo mi yeehi to paala komi jalto anen emin ngari yewtude mbiyaɗa ya ka gaɗo yewtude kay yewtude Aïcha rek anen min kam mbiɗa sohluma sa ka colluɗomi mbar ɓoye tan wadde arñidiren an wi Aïcha fan mi yindire himma eɗa ko refanma e mam mbiɗa hollen gaccata guertode mama ko demta mo wiito jam foppe kiram fof rek momo ne waare mum yo baamu ma baamu ñebbe de ɗo baamu gertode gonɗo ɗo layla aɗa ɓuura mawnide reedu mama guurɗo jam andi jam woy jam andi gorko cubalo so newi won tan ko jam inde mi naji ganda to paadu meɗum bismillah mbani bismillah ma mbani taw kisma ɓe mbi so koyngal yawani huno ko hanani yaw leɗɗe min noon aɗa laaɓa garalam ɗo hannde pour jiidiren en kaldino haydara sabaki ɗum so wona tan ko mbinomami ko min haydara mi sohlani haydara wona haajam so wona heɓtude joom gallam goɗɗum ko wona ɗum ko fof ko ha jonna haala men ko ɗum tan woni objectif am goɗɗum ala fani kono noon won information ɗi cohli ko mbiɗe ma faade yam alay sago kallagam fof min anda no mbawmi natirde dossier o basa suddi men e bat les hauts les bas eyi hankanti cuuɗor ala hakkude men tanke mi waɗima engagé pour yidde liggodade ma hankanti cuuɗor ala hen joom gallam o min kebdino ɗo ganduɗa hayso neɗɗo findini kam e ɗoygol wi kam mo res debbo goɗɗo mi jaɓata minen noon goni rewɓe min goni rewɓe kadi min jettudima ɗo gandunoɗa kadi minen kadi bewre heeɓi kam e dewgal he mi nattino jogade haajo e makko mi toppitakimo so Allah hulde Allah hatta mayde haydara mo waɗantamo ɗum noon puusimo ha o addo e debbo goɗɗo betti kam kiram naate am ha heeƴi mi heeɗima sehilaɓe e conseil aji bonɗi mbimi noon ɓaade heeɓi ɗo hankkante mi anda holno mbaɗan mi sisi conseil aji ɗi moƴƴani mbimi mbeɗa waramo sibu kiram ɗam wallay saabu kiram ɗam yettimama mi ɗon ɗum noon wontani addani kam nimsa mawɗo mawno saabu sinno ko hande mi watta ɗum sinno ko hande wonno mi watta ɗum kono conseil aji tant que aɗa heeɗo ɗum il faut wona conseil aji moƴƴi ndiɗo conseil aji nanni kam e to mi anda koni affaire o yaari mi ustani hen mi ɓeydani hen aussi mam wonko jinmi accide kalis ñan fof mam holko jinmi kalis wona noon bamma yo ɓuurimi hewde kalis yata bamma kuma kalis son kuli barra mum tan gatan koto mamira to hande mamma he mbuɗɗoɗa mboɗi an mam mom tikkata kala ko neɗɗo haali fof kalis mi haalani haala kalis hande mom jinmi ko jewten par ce que jinmi ko kalda e babam mbajoɗamo yenne o artira haqqille makko o anda ko waɗi ko fof ko erreur wonno jinmi ko kalda e makko dal o artira nenam galle mani noon ça va pas être facile parce que jaaɗo hana wiyana warma ɗum moom pour jaafoɗa ɗum weeɓata mais mbeɗa andi sa haalde e makko kanko mo hestuma te wonto fawma sa haalde e makko mbaɗɗa insisté mbeɗa andi tan maw kala ko jagguno fof mo faw less o yaafo nenam après nenam arta galle min mbaye comme no min mbanoni ɗum tan jinmi mam oɗo instant jinmi ko jaggonora kam hen noon no feewi kanjum de tanam
hande so hanta wonde mawɗo haalɗo haala watka fayida kono noon andi yumma ko cuballo tan hay ngo so finni ko aɗa hummo fof haala cuballo noon en anca kono tikkata mbiyatnomi ena tikka kono ancata ne paamirta yasin ko aɗa hunko fof haala kono ɓerde laabi ceerno mbaɗa andi noonne bamma way ko neɗɗo labɗo reedu ko neɗɗo jurumdeero ko neɗɗo kañum lanngata kere mami eto noon kala ko mbawmi heen waɗ inchallah mami eto noon kala ko Allah wawnimi heen mami ƴeew yaade heen so Allah jaɓi inchallah inchallah mbiɗa wonma heen yakar eyi mbiɗa anndi sa waɗi insiste tan en payi fof junngo Allah inchallah tinɗuɗon koye moon tan tinɗuɗon e mbaɗon feere ononne so Allah jaɓi inchallah beele onon daña worɓe kam ndesoɗon ononne gila mamon ha gila gurdam mamon gila mamon yaha taw yani dewgal moɗon joni ma ñagoɗo amin tan mamojo so Allah jaɓi inchallah dara mi noto téléphone yalla newno caggal ɗum noon ceerɗa jaaɗa galle moon ko nden mbaɗa prise de conscience eyni jaltumi galle o nde paatumi gallam ko nden mbaɗmi prise de conscience gandumi min ko mbaɗmi ko ɓurti kadi gandumi mi wawa wonde caggal joom gallam o saabu yiddeme makko nde ko nden mbaɗmi hen rendre compte no feewi d'accord d'habitude bon ko noon heewati kadi comme ça finni à la contrôle surtout kiram joni an yasa holko ɗaminɗa hen hol jikki mo joguiɗa hen kisma jikki en joguimi e maako ko ɗum joƴƴinen ɗo hannde jiɗmi ko mballa kam mi heɓta joom gallam tant que noon omo wonde oɗo debbo mbiɗa anndi yaafademi noon pour o yaafo kam weeɓani il faut tan ƴeewen no mbadduɗen oɗo debbo no yaltiri e galle he mi wawa artude place am ɗum kam ko ligguiyam tekel ba tant que omon ɗon mi sikkani so tawi pour artude mi ɗon e galle he mi sikkani sene weeɓa bon yasin minen amin gowi komin mbaɗata c'est pas la première fois malgré que dossier ma ko dossier tedduɗo so tawi condition ɗi fondindi en keeɓi protocole accord min ema contrat poɗɗo mbaɗa hakkude meɗen en mbaɗi respecté contrat o nous on a l'habitude emin jogui tous les ingrédients possibles yamni tan min tan e bureau kono noon mbeɗa jogui placement ji ganduɗa emin gandida nomin ligorto ɗum so tawi an en namdi ngalu seeɗa jafoɗa en namdi jawdi par ce que contrat mo tañma ɗon seeɗa a nanani mbimami joom gallam o heɓtudemo ɗo e junggam he kala ko jari ene jaranimi très bien so tawi ko on banggue ne t'inquiète même pas pas de souci en mbaɗat contrat o ouais mami nelda ɗum par mail so tawi a waɗi ɗum étudier ko an waɗi foof tu me tiens au courant d'accord y a pas de souci jewo galle yum sukaɓe gila nane ha joni ala ko kalɗa ɗo aɗa lemlemta tan har ko colirɗa kam ta aɗa andi mam ale nanda konkoye Aïssa so ɓe gandi eɗen ɗo so ɓooyi woɗɗot koɓe jiiri ɗum annene yumma a holon mam ali ale nan ɗo jooɗi kankoye wa am mbiyana ko eɗen jiidi joni mbiyata kay ko mbeɗa andi di aɗa andi on ma o mayndi ko warata ɗo ɗum tagi mbiyaɗa ya gelo holon gelo holon no wiyete sa kalista an holon wima kalista koko arata ɗo walla arani ɗo ha wona noddirnoɗa kam ɗo ko pour yen jewtu aɗa sohlimi gila nden ha joni ala ko kalɗa aɗa lemlemde tan a haalta am hono watta kam kaaliɗe ha gila ngal mi hannde aɗa dogami ko dogan mami min kay annami ɗo to non min mi wima komi caltannoɗo mboɗo yaha programme goto haade mi hirde an hanki mi noddani mi mbiyami hannde mami arɗo e joni mi arno mbiya aɗa ya guelma mbiyami ko warata ɗo an hanki nde nodduɗa kam so tawi mboɗo foti yaltude mi wiyatama komi jalto yumma non non mi hanki a wiyanimi noon ko mbimami mbiɗam ko eyyi tan ngal mi mbiya aɗa ya eyyi joni aɗa guelma mbiyami ko warata kadi a wawa wopude haala guelam o hana
wala kanko wima ko garoɗo wala o arando mi andade mum mais ɓe andi ko garowo bon aɗan kuni min mboɗo mi yaha mi ala temps après momi nodde Kami ke kalatan ni. On mai kalisa nanara. An umo yat sudu janon. Min jida hay gor problem. Yum, ala por Arya. No, Arya, mura di kan mam ko. Min jaltinta. Mi yaltina ni mura di kalisa, uma heavy problem. So Arya wara do fof drage. Mi yahan yor tawa mi do, mi yahan.